ay geeje way Pikine Malika ɗum fof laawol ngol taringol en jejjitaani laawol autoroute ila Touba autoroute Diamniadio boowal laaɗe juroɗe mo Blaise Diagne woni aéroport Blaise Diagne faade gandanɗa hoore maɗa Thiès ha Mbour ngol laawol fewnugol en goppani Mbour Fatick Kaolack ɗum ko autoroute ko fewnugol autoroute mo gandanɗa kañum ne ummi rewi koye dande gueej ummade Dakaru ha fayi Ndar ngol ɗon laawol fof kono fewnama ngol ɗum ɗonne de en kaɗani ɗon ha joni hakkude VDN Nord Foire Guédiawaye ha Tivaoune Peulh fof woppa ko fewnigol autoroute autopont ɗum koye dow rewi laawol ngol fewnana ko pont rewi dow Jammalaye ngol fewna ma won kilométre juutendi kadi Cambérène kadi ene jogui laawol ngol ganduɗa ko less rewi ɗum ɗon ne ko 350 métre o fewnigol ha joni laawol ngol ganduɗa ko laawol autoji keeriɗi hono BRT ko bus rapide transit ɗum ko laawol keeringol ummorade Guédiawaye tan faade nder Dakaru kan tolno e 16 kilométre ɗum kina dogotono e waxtuji ɗiɗi walla tati watti dogede hojomaji 30 ɗum o fewnigol ɗum ɗon ha joni ko hakkude Diamniadio kadi o fewni ɗum ɗo wiyete axe 70 ɗum ɗon kadi waɗi ɗum autopont manam ko dow rewi ɗum ɗon ngol ɗon laawol jiimi koye laawol laana jorni biyetengol teangol o haɗani ɗon kadi o yeehi ha laawol Diamniadio o fewnigol ɗon kadi laawol ɗum ko hunde tan e golle ɗe laaɓi ɗe Alhaji Macky Sall fewni e nder leydi Sénégal